Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Yawpindi TV min calmini on ɗum mbawɗon wonde dunde Baba Adama nde kala min bismi mon e kelle gaɗa nde roɓɓiɗo jayndeji aljuma sappo lewru janvier 2025 bisimilla mon e kelle gadane roɓindo jayndeji pudortoɗen ko jayndi gendire nde jayndi Le Soleil ɓe garti ko e filière les local ɓe garti ko yide la période des vaches maigres caɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha ana heeɓe to banggue wonande dañji e koyete ko kosam e mbaddi timmude ɗo e nder leydi Sénégal hayso tawi laamu leydi ndi artino to banggue wonande tindade koyete ko jeetare to banggue gurdam wawde rende ɗum e mbaddi kuptudindi koyete ko souveraineté alimentaire ɓe garti noon leydi Sénégal jeyandi e leyɗele Afrique banggue hirnangue ɓurɗo wawde jikkade ko yete ko kocce toon to mbiyen dunde Europe ɓe garti o saaha noon caɗele to ɗum batte holko saabi wonande en caɗele to banggue wonande ɗen nayyi ɗi ganduɗa koɗo battu ñamde ha e golle ɗe ganduɗa noon ene wawi waɗede to banggue ko yete ko infrastructure uji gam tigui leydi Sénégal wawa hebde kosam e mbaddi kuptidinde jayndi Le Soleil arti hen jayndi Rewmi Quotidien ɓe garti koye atelier training du forum premier emploi ɓe garti ko leydi Sénégal wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui o saaha caggal nde hollitno to banggue ɓesdugol wonande ko yete ko taux de chômage ɓen sukaɓe joɗiɓe gollani ɗum saabi wonande ɓen ɓe ganduɗa ko jeeyaɓe MEDES mayno ƴetti ko abbi ujunere suka tawi noon ko heɓɓe seeɗen fagguji mumen mbawa heblede mbawa kadi dañde no hannirta ni ko yete ko golle ɓe garti omo ganduɗa ko Mbagnick Diop Lamine Dianté kam e Babacar Sy hanki o toon to Radisson mbaɗi ngal jaɓɓal ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko hebleteɓe gam mbawa hebde golle no hannirta ni yetta jayde l'évidence ɓe garti koye accès et maintien des filles à l'école. Moustapha Guirassy jagorɗo kalfinaɗo jangde lesɗe nde holliti o saaha jaɓɓal laamu ngu jaɓɓal payodingal gam tigui ɓesguji ɗi mbawa heddade jangde nde kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe tawi jangde nde ne wawa taɓɓinde waɗa yencino o fayodingo to banggue wonande ɓamtare jangde nde kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe holliti laamu ngu nana e ngal jaɓɓal kono ɓe garti kamɓe l'évidence e MEDES ɓe ganduɗa ɓe kolliti ko ɓuuri ujunere suka heɓɓe seeɗen faguji mumen ma keble tawi kadi ene mbawa yilenede golle no hannirta niyata jayinde source ɓe garti koyo mo ganduɗa ko Toussaint Manga kan haala ka ganduɗa nogas e ɗiɗi million e copreje men franc CFA ɓe tottuno ɓen sukaɓe étudiant ji ɗo Casamance gam yodde ñamali mumen to banggue location kan haala noon addi e ko yete ko tundi hakkillaji yimɓe haɗum saabini kanko Toussaint Manga holli ɗum ɗon ko ɗum son ko ɗum moyen de défense wonande ko yete ko rentorade kono noon ɗum ummi kadi koye fondation toon to LONASE gam addude balle mum fewde e ɓesguji ɗi kono ɓe garti on mo ganduɗa ko kay tigui eɓuno nde ɗo eɓore ko yete ko force spécial ko ganduɗa haala mum lollino ɗo fewi e dumunnaji jawtuɗi omo ganduɗa ko Mor Gueye mo ganduɗa ko kay tigui sosno on groupe force spécial o waɗi jaltal makko gadanal ene tawe e jayinde source a jayinde l'observateur ɓe garti koye ɓen rewɓe hutortoɓe drogue haɗum battine ni e sanga jibinirgol ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko jibinteɓe ɓe garti holno ɓe poti rentorade kono caɗele taweteɗe hen e to banggue wonande ɓen hutortoɓe ɗum kono jayinde l'observateur arti e on mo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo l'observateur yi ko le silence intrigant l'homme qui aspirait à devenir le dauphin de Macky Sall on mo ganduɗa ko kay sikkono ma won lomto horejo leydi Macky Sall jayinde l'observateur waɗi namdal beele ɗum ko ɗum joɗade wawde ha joni heɓnade tigui tigui jaltal mum e ko yetno noon e gurdam mum to banggue wonande dawrugol tawi noon ko jaltal payodingal jayinde l'observateur arti hen jayinde Li Quotidien ɓe garti koye alhaali to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko joom en motoji yide Li Quotidien pourquoi les jacartaman sont en colère holko saabi filñitere kam e caɗele ɓe ganduɗa ko jacartamanuji ɗi fewde e laamu ngu ɓe garti noon to banggue wonande oɗo mutation mo ganduɗa ko gadduɗo haala kono ɓe garti e El Malick Ndiaye omo ganduɗa ko suudu gardiɗo suudu sardiji leydi Sénégal ɗum mbiyen to banggue jillu makko e galleji diine ɗi hanki o to Halifa Ceerno Amadou Tidiane Ba to bopp kanko El Malick Ndiaye holliti ɗum ɗo ko gam tigui wawde ha joni guilli hettatinde cehilagal hakkude institution ji ɗi kam wonande e galleji diine ɗi jayde tribune ɓe garti ko e la mauvaise campagne agricole amplifie l'exode rural caɗele to banggue wonande e teskugol wonande jencugol ngol ganduɗa yumtari no fewi to banggue oɗo campagne agricole hikko saabi ɓe kolliti ɓen
sukaɓe ummotoɓe wonande e gure mamaji ɗe mbiyen nokkuji dowri ɗi fewde e gure teruɗi ɓe garti noon e ɗi nokkuji ko wayno bassin arachidier ɓen sukaɓe ummotoɓe ko wayno Kayor, Jolof, Fouta hani e diwan Jambour ngam nadde e teruji ɗi wawde dañde golle e ƴewtade gurdam ceɓɗam kono ɓe garti kamɓe jayinde tribune e ko yitno noon wonande caɗele hakkunde remoɓe aynaɓe hanki o ɓe kolliti goto hawri e ladial toon to kuugal jayde Les Échos ɓe garti koye Ali Diawara on mo ganduɗa ko sarɗiyanke député mbaɗaɗo investir e LFI toon to Saint-Denis kanko Ali Diawara warti noon to mbiyen ko député toon to leydi France warti yiide alay saago laamu leydi France wawa ha joni yafnade wonande dunde Afrique kono kadi anda fodde mum e gonɗinde on massacre mo Thiaroye ɓe garti hen kono ɓe garti ko yetno noon gestion des fonds ɗen koppareji itade tawi noon jogui nden to banggue wonande goomu juɓɓudi ko yetno noon e jour Dakar 2026 omo ganduɗa ko kanko tigui woni Diania Ndiaye yiide jayde Les Échos kanko hoore jolini hande oɗo saaha omono hetto Barthélémy Diaz e ko wagginte e ko erotoɓe ko kono Ousmane Sonko ko kayiya nde wata tigui ƴewtade omo ganduɗa ko Diania Ndiaye e ɗen koppareji ɗe ganduɗa yoyti ko e juɓɓingol on JO Dakar 2026 jayde Sud Quotidien éducation inclusive des filles ɗum saabi kanko première dame holitima won avocate kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe beele ɓe mbawa taɓɓidde jangde nde tawi kadi ɗum wawa yencinde ɓamtare no hannirta ni jayde antenne quotidien ɓe garti koye recrudescence des conflits entre bergers et cultivateurs on mort à Hamdallah ɓe garti koye goto kawruɗe ladial ɗum noon ko hakkude remoɓe aynaɓe caɗele ɗe ganduɗa ko teskaɗe hakkude mumen waɗi maydo toon to Hamdallah mbiyen to kungel jayde point actu ɓe garti kay kanko première dame mo ganduɗa holliti mo daranade kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe beele ɓe mbawa taɓɓidde e jangde mabɓe no hannirta niyata jayde le Dakar wa ɓe garti ko ya quoi sert omo ganduɗa ko Cheikh Diba caggal nde hollitno wonande validation des dépenses d'investissement ko Ousmane Sonko tigui ne wayno jogui ɗum saabi noon ɓe kolliti wonande holko wonata kono holko jogori wonde golle omo ganduɗa ko Cheikh Diba en ƴeewoy to jayde le verdict ɓe garti koye kanko Marie Khone Faye mo ganduɗa holliti mo daro ngam sukaɓe ɓe mbawa ɓoyde e jangde nde kamɓe sukaɓe rewɓe ɓe tawi kadi jangde mabɓe ene yencina ɓamtare no hannirta niyata jayde l'éveil ɓe garti koye soutien à l'éducation des filles mise en place d'une plateforme ngam tigui wawde rewidade kamɓe sukaɓe ɓe doggol waɗama ngam tigui ɓen sukaɓe mbawa toon ƴewtede to banggue gonangal mum e ko yetno e fannu jangde nde kono kadi tawi eɓe mbawa ƴewtade to banggue wonande hol darde nde poti darade ngam wallude sukaɓe mbawa ɓoyde e golle tawi kadi e ɗum mbawa ɓoyde e jangde tawi ɗum ana wawa wadde gartam jencinɗam ɓe garti kamɓe l'éveil ha joni to banggue on plainte ko yetno e ko yetno ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui mbino ma mbat sappo ñande cabantati goho lewru décembre ɓennudu ndu e yiide noon oɗo saaha ne wayno procureur ne wayno ɓeyditaɓe ngam tigui ɓen mbawa notade lawol jayde l'éveil arti hen kono ɓe garti e ko yetno to banggue vente de produits pharmaceutiques illicites yeyde ɗen leɗɗe safaroɗe ndewani lawol o saaha noon ɓe yiide jayde l'éveil nayo ne wayno pawama junggo toon to Keur Massar yennoɓe ɗen leɗɗe cafroje tawi kadi gona yadani e lawol jayde l'éveil arti hen bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗum woni ko min dobinnomo ne kelle gadane roɓinde jayde je subaka hande o min dokka on aadi altine pawdu so hawre welede Allah.